en puɗɗirima e indi gueno lamɗo lambinɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mo wasata en puɗɗirima e indi gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule mouhammadou cuɓaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo gueno yiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde me nulaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayawo Piindi TV ha tengti émission men Njuddu Jeeri on calminirama juuɗe ɓernde ala no mbatten no gowɗen waɗir ɗum ni partenaire men junggo men ñaam on woni Khalilullah Seylam mi salmini mi juurima kay no wiyete ndiyam diwata ngaska ren hanma ƴettade ndiyam diwata ngaska eyyi kay ko noon min haali kala après ɗon firta eyyi ɗon noon ndewat mi salmina kala mbiyo wimi e wimami mi salmina nene e babaɓe babaɓe ko wuur nene baba wiyete nene e baba eyyi kay moto salmina jamanu foof moto salmina dendagal wiyowo wimi e wimami e mbattinimo wuuri yen mbattane kewɗe eyyi ɗum noon hande koye ɓeyɗirade hen bonne heureuse année ay kay mois de janvier gonɗe eyyi kay ko ɗum waɗi mbimi yen mbattanimo wuuri yen juulu kewɗe eyyi so Allah rewi ɗon yo reftu ɗon wona lawol eyyi so men ɗowi ɗon kadi nomin mbiyatno tan Allah joguiɗo men o Allah jomiraɗo Allah guiɗo men Allah an tambiɗo men moɗo ñaaguima an Allah yo Allah wata hof jungo ma sa woppi tan min yana on jara ma chéri induma e yettode ma Kajjam wiyetemi Diallo Adja Diallo salmini yeɓoɓe ayawo Piindi TV eyyi mi salmini kala jeeɓowo Njuddu Jeeri salmini mi juurima ka Njuddu Jeeri min eyyi kam Njuddu Jeeri kay ɗo jibinaɗa eyyi ɗo jibinaɗa hoton jibinaɗa min Diamaguene Sicap Mbao Diamaguene Sicap Mbao eyyi a meeɗi yaade Fouta eyyi meeɗi toon yaade vacances no foti laabi goto laaw tan mbaɗmi toon balɗe tati balɗe tati eyyi Fouta foof mbaɗa toon balɗe tati machallah ma chéri ala no mbatten so wona garten e Assane kanko kam omon maire ni rek ni maare bonani Assane mi salminin Seydam bandiraɓe alpulaar en mi salminama foof ala konti mi salminam nenam babam debbom cukalele an ko bammaki Allah nawat aljana amin amin firdawsi aljana mawɗo amin amin wallahi amin amin ndeysan o haali goo Ibrahima minen donoma bamma yo Allah yurmum yaafo yo Allah harnum aljanna firdawsi Ibrahima uddita yewtere temmo naten eyyi guilam ɗum ɗon noon mboɗo wiya jarama Sénégal foof noon aduna foof ala mo noddani kam so neɗɗo wawani arde ni noddi kam fantuji foof aduna ala to ɓe gonani to ɓe noddi kam ɓe wi kam ɓe duwoni kam eyyi vraiment minne mi weltima hen no fewi par ce que neɗɗo kadi so woni eyyi neɗɗo so woni ɗum ɗon sa noddimo tan artiranmo duwanamo kadi ɗum ɗon kadi wonno hen ko ɗumani eyyi moɗo jarnani kimir foof eyyi hande noon temo o en jahat tan par ce que aɗa andi joni minen nomin mbattani tan moɗo sikki tan eɗen pewna leñol ngol eɗen mbaɗa hen hunde amen quoi no wiyete parti amen min mi wonta saggidden par ce que professeur no mbawirɗa ko non kono seeɗa seeɗa wallaɓe caggitan ma walla seeɗa seeɗa rek mi paam ko jiɗɗa ko haalde eyyi eɗen mbaɗa hen ɗum ko haqiqa men menen kadi kono aɗa andi min soko sago mum noon jinmi ko joni enen pulaaku ballodiren jaggodiren wonen goto par ce que hande to jaaɗa foof leñol mo jaaɗa foof a yiyat kamɓe eɓe jaggodiri e koye mabɓe bon amene hen sah
parce que joni sa yi yimɓe nana waɗa groupe aji WhatsApp ɗumen pour fedde ɗe fof eɓe nangodira eɓe gonne pour ɓe mbaɗa tan feere ha pulago yaha yeeso min anniyam fof après somi gay namda ko wi anniyam fof pour pulago yaha yeeso probléme ko probléme noon no woodi solution joni noon min sago mon noon jeewen solution o no ki haala ka laaɓani jinmi ko laɓɓina ɗum par ce que no waɗani kam intérêt eyyi joni an laɓɓinanam haala ka mam laɓɓinanma kono noon haɗam laɓɓinde jottuɗen e Assane il namminani o kam heewi j' espére que faami ko wi temmo faami hay tuuti haydara alpulaar wallahi selli parce que culture alpulaar parfois min mi rêve kii ma yeewo mi finat mi way mi écoute Baba Maal jawo sawadi yaadi gamaneta yaade subhanallah weri fatmi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yaafuy ɗaɓɓaɓe moon onon yeeɓiyankoɓe mbeɗen tan kam mbir men oɗo hade men libdem haw waw pulaar ma sattume machallah baɗɗe koye aɗane laawol eyyi Ibrahima lowdi ndi jiɗɗa wiide no poɗɗen nangguidirde ni enen fulɓe et pourtant yewtama yewtitama kal jewtima yimɓe mbi no yimɓe mbaɗat feere ha nanggodir mais min mbiyam que yo yimɓe mbaɗa feere ha mbaɗen organisé e nder men organisation woni holno mbatten ha mbawen ɓamtade ha mbawen yaarude yeeso nde tawno leƴƴi goɗɗi ɗe enen sen kaali mbiten leƴƴi goɗɗi mbaɗi avancé et pourtant leƴƴi goɗɗi ɗi so kaali kadi in ñeh men enen fulɓe kamɓe keeɓe ñeeɓe men wadde ko dokke Allah way noon ko Allah rokkuma fof a yiita ɗum ko goɗɗo dañ ko ɗum jiita wonko Allah rokki fulɓe holko keddiraɗen senen jingganno enen poti ɓeydude jinga organisation men ɓeyduɗen gumdi koye men mawninen alɗuɓe men mawninen mbo Allah mawnin kal mbo Allah mawnin nde tawno sen mbiyam enen fof poti woni funtaɓe eyyi ko dokke Allah way noon gonɗinde Allah woni jaɓande innamade fof e ko Allah rokki ɗum ɗum woni mawninen mbo Allah mawnin jaɓanen ɓe duysen ɓe mbasen ferade koyɗe men koyɗe mabɓe ɗum addanat men wawde e Assane mbeɗen ara ɗum saabi en jii sen dokkiri yeeru e programme Boy Diara machallah cuhlel ngel ɗon en welini te ko cuhlel jiɗɗo wonde bawɗo kadi ko waɗata ko machallah yallah suran mbo hunduko e yitere mais sen ƴeewi e programme makko organisation e no waɗirani vraiment in hersini e meɗen allin rokki en doole allin rokki en ɓerɗe yidde wadde allin rokki en fof mais organisation holno poɗɗen wadde surtout sikki ala enen mankira ɗum no feewi haal bel ko noon enen mbawi ɗum kalkalɗo nanguidiren mais enen wiyoɓe nanguidiren hol fotɓe nanguidirde ko enen foti nanguidirde mais gummiɗe men fof wiyata ko nanguidiren e merci mais yonti noon gomɗinen ɗum golluɗen ko nawat men yeeso ala no mbatten sowona ma chéri mi tottuma konngol ngol j' espére ka faami ɗo natmi ɗo nani temo fo jaggodiren après mbaɗen initiative mo tahata affaire o yaara yeeso ɓuren nanguide ndax leñol mo bokkuɗen ngol déjà ne weeli après ne yoodi tamit yimɓe fof mbaddum comment dirais yimɓe ne jiɗi ɗum e accuma wadde ɓuuri en yimɓe ne jiɗi ɗum ne
ne yodi dal jonon affaire o heddan ko nangudiran sen hono no mbatten ni han genre émission ngaji do ne yara ne taha pulaagu yara yeso joni mbaɗen association genre groupe whatsapp l affaire don tahat kadi leñol ngol ɓuura dañde doole nangodiren no feewi kadi mbatten hen est ce que en ɓuurani heewde groupe uji whatsapp e mon ɗo enen fulɓe c'est vrai enen keewi dentude ne heewi mom ne heewi mais bel ko dentuɗe ɓamtat yimɓe pourquoi miijiɗa e groupe uji whatsapp par ce que instant oɗo en goni aduna mo ganduɗa neɗɗo foof ko téléphone mum jogui woni nder suudu mum joni an a waɗat isolé udal mais à travers whatsapp o taha gandira yimɓe mo ganduɗa a meeɗaɓe yiide gens affaire ji ɗon joni groupe aji whatsapp taha mbaɗen rapproché wu gandiren koye men nangodiren affaire ji ɗon mais ma chérie an ka janggo n'est ce pas min kam janggo ka élève en tant que jeune aɗa woni élève janggo est ce que groupe aji whatsapp no mbaɗ mon arrangé aɗa neɗɗo foof kadi an darata objectif ma ko jiɗɗa wadde atteindre par ce que min déjà kam élève mais mbaɗa wawi wiide tout le temps mbaɗa me whatsapp e toute la journée presque haɗani kam janggude haɗani kam wadde ko mbaɗami ko bonnanani kam hen haydara pourtant an amen Njuddu Jeeri sawdi no waɗi importance e meɗen holko woni amen Njuddu Jeeri amen ko Njuddu Jeeri enen Njuddu Jeeri min tan watta corrigé e plateau he a faami no waɗani men important parce que min amen jogui dinguiral mo ganduɗa hoorema men janggat hen tan te pulaar men janggat hen joni an holko mantiɗa ko janggoɗa e groupe o glace no wiyete e pulaar glace eyyi ɗum ɗon kam mi jangguino ɗum e groupe he a haalin ɗum kadi ɗo mi ƴeewa beela ɗeggini glace no wiyete e pulaar ndiyam hayre an ma chérie cikannomi glace ko glace tan glace wona pulaar glace no wiyete glace uji no glace e hoore mum glace no wiyete e pulaar wona glace uji glace no wiyete comme glace he Mansour haalnino kam glace de glace musu eyyi glace no wiyete glace ndiyam buuba ndiyam ɓuuɓɗam e glace wona gotum ɓe jogui namdal faade moon ma chérie koye ma edirtoon d'accord molo moƴi mbeɗu moƴi molo moƴi mbeɗu moƴi molo defta hen ha won 3 fois taw yawat molo moƴi mbeɗu moƴi molo molo mbeɗi mawɗu refti hen mi nan molo moƴi mbeɗu moƴi molo ha won 3 fois molo mbeɗi molo moɗi mbeɗu moɗi molo moɗi mbeɗi c'est facile mbeɗen kam sehlam ɓurat mon ɗum wawde e haal Ibrahima molo moɗi non haɗa asan kam mbeɗen kam on kam ala jiihi jeeha kanko wawat ɗum molo moɗi mbeɗu moɗi molo tawde ko huwat facile professeur molo moɗi boddi moɗi molo botti ala haal une dernière fois bon holko signe o waɗi signifie botti kedi haal ɗum e boddi ko pulaar mbeɗa yiiɗi tawde haali boddi aɗa foti andude ko firti boddi ko gaynde boddi ko jaan aɗen o caatu waalo haalatma non wona caatde jaan wona jaan e pulaar eyyi joni haalmi haala non mais jaan wona jaan e pulaar haalnam par ce que an ka professeur saɗa janggine an a wawa yaafede haydara jaan ko mi haala jaan e pulaar jaan wona pulaar jaan ko ɗum ɗo jaan ko sakara walle asam ko jaan sakara walle ko ngamira walla non jaan Ibrahima ɗum non yaaritoni ko ɗum woni sakara walle mais an ɗum min hersinide ha asan watti jalde ala Ibrahima min kam a hersini kam asan ko won jaane pulaar jaan
walla pulaar hurlu hurndutu ɗo hoton jaggoɗa ɗum hurndutu ko jaano gorko hurndatuse ko jaar debbo jaar debbo no Assane ala Assane tu blague wallahi hurduk he hurdatus anglais kalɗa wala non alpulaar y a beaucoup de façon allah halpular ala ala ko pulaar mon ko pulaar mon pulaar kii moderne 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 e Assane a Pulaar yekkitan moderne. micro ma a micro ma mbabba molo moɗi mbeɗu moɗi molo an kam mbeɗen an aɗa wawi ɗum molo moɗi mbeɗu moɗi molo mbolo meddi mbolo mbolo medun modi mo Ibrahima accu medu kii xaal kii dernière fois molo molo moɗi mbeɗu moɗi molo quelle chanson melo meddi mbelo na meli medani molo medi mbodo mbolo mbolo meddi mbolo no wonma ɗum ala hen de yaafo quelle chanson Assane ka jiɗɗo wawde sérieusement walla gonɗa koye fijirde ɗum mbolo mais mbabba ko mbab eh ko mbabba non molo o wi wiyani molo ka mbabba de molo modi medun moli modo medu ande medu tulle molo moɗi mbeɗu moɗi molo medu addu gaddu addu kii loolu mi haala wala haal ma chéri molo modi mbeɗu modi molo ko wonno ko a poobru mais attends oui oɗo holto tolnoto e mo nofa duuɓi keccirɗon comme jogui gorko o kam ɗum tan o lejjitata o ɗon mbiɗa o ko jawdi procureur de procureur ko mbadda o ko mineur kii no tudd Kajja. Assane Kajja et min si ñuy au tribunal fermo ak kii mo ase rafdama Ibrahima addu question min hande kam question o hay haggila hanki jamma moɗo miijode Assane junguma ngo même temps woto hay goto non parce que aɗa andi yimɓeɓe haala mbabba puccu e ɗum ɗon foof min hande addumi ko ɗum ɗo mbot no wiyete pulaar mais j'espère que ma waw firtude ɗum an sa pari de wona mi ɗum gila hanki bisimilla mbot no wiyete ɗum ko pulaar ɗum noon kay ko gaña kala gañiɗo komi tottoma kalis joni mbot mbot eyi mbot wona mbot woni pulaar o Njuddu jeeri ala mbot wona pulaar haal tan après garta en Assane mbot no wiyete pulaar mbot mbot c'est difficile allo an ala min an haala ke an gadduɗo question ma ha gayna so wona noon wima wona noon an o wawi wiide mbot e pulaar an Njuddu jeeri mo fote ma mbot mi hejjit ɗum mi hejjit ɗum mbiɗa andi ɗum de non min mboɗo anduno somi namdima ɗum Njuddu jeeri ɓe heew par ce que e joni yen mbabba yen e ɗum ɗon foof e mais ɗum ɗon fof ko jutnodi oɗo an andi wutti fondete jullari taw jomum tawa kamɓe ganda an woni professeur aɗa an firta an gadduɗo ɗum majjidi de sa yiginma jangga nani mbot ko gilɗi gilɗi woni mbot gilli ko ënni gildi e mbot gildi ko sax de gildi ko sax wiyete gildi heewi ko kowoje ko mbabba holɗum kowoje mbot la so goto howo non min o funti kam ko min wonta janggude ɗum ɗo nden fof an a fontam addu question goɗɗo
ma chérie tottuɗo question holko miijiɗa tottude ɓe pulaar ɓe kam ɓe ko liɓiɓ no weeɓi t'inquiète surtout pas ne ko ngadduɗa fof liɓat ɗum kami kay jaano hande ɓe notaki ɗum tawel eyyi jaano o yon tottum après waddan mon question jaan mi haalino ɗum naane ko woni jaan non non yo addu tem goɗɗo makko jaan ka en kaali ɗum ko woni jaan jaan ko segenere jaan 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 ngorodi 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 mborodi ngorodi ngorodi woni jaan bu góor ngorodi ngorodi ko féminin jigéenoji mbarodi eh gaynde kono jaan kam fof ko ngorodi ha so naati ɗo woti yaltuɗo de j'espère prochaine émission ma reftu hen ngorodi ngorodi jigéenoji non ɗum gasi ɗum wala min joni kam ɗum noon ma chérie at gina noon no wiyete e pulaar haala sa ƴeew sa pose ab question mbita ya deux guinax babiraɓam Njuddu Jeeri jinax no wiyete kaƴa ya deux guinax ah non mais e pulaar pas deux walla trois guinax ki e guinax baƴe ginax rek toccen question jinax heɗode kam oɗon fof pulaar o namdi kam jinax jinax ci ngun domru ah c'est vrai c'est vrai way way jinax domru domru ah dombur si domru dombur e don andede mi fini mbeɗa jogui question pose am Assane est ce que ça hooti galle aɗa haal pulaar hey parfois si mi nato sambro si nder suudu si hirande ki deftaani omo fe ar ñaam mi ñaam okkam ndiyam mi okkam ndiyam mi relaxo mi relaxo moi et ma femme e du eto e pulaar ki sieste pulaar e pulaar sieste pulaar danade danade signal signal andi signal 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 ah ana wiya ko an non an signal non mais non jam ha fa signal yeb jam signal an signal signal anda signal ko ndomru giye ndomru waddu giye daanuje min ki signal umuno hande signal o haala signal o haala min posere walla an pose 3 minutes keddiraɗe e joni an signal no wiyete e pulaar bon signal an signal wat ƴeew cat mbaɗowom signe non an signal umu signal joni est ce que en mbattani signal o goppen ha émission prochain inchallah tawa enen fof en jahat waɗen gëstu analo eyyi daren anal dictionnaire umu an aɗa andi Assane mi anda signal no wiyete no signal wiyete e pulaar mi jongeji de mi anda de min ko jonge rek way xawmo sammondi sambodi non Sammondi. janguɗa pulaar wallahi est ce que ko gonga sammonde non c'est gongo min da mumi hirsi quoi vraiment signal ko sammondi e waddi bandiraɓe musidɓe tedduɗi émission men saɓɓitima ɗo yawi prochaine émission c'est vrai émission ji men en mbaɗi jalni kono jiɗɗen ko findinde yimɓe e état woto wat ɗum comédie de 3e plateau sa ari a wawa dik nawatma dik police dik dik ok ma arata
mais ma et mbawa troisièmement taw saɓori seeɗa ɓoosi ɗo gonɗa ɗo e joni ko mbaynodirta e bandiraɓe eɓe mbatta encouragé inchallah yeeɓiyankoɓe parce que min debbo ko jolf debbo ko joom suudu ma min debbo alpular ñaaren e joni wasiyuma e fulɓe kay Kadja si c'est bon deuxième femme a yooɗi machallah machallah e accudiyama ko jomnam fawa haal ko mbasirtoɗa ɓiɓɓe fulɓe e ko mbaynotoɗa mi salminam ko mi jeggoloy alpular en par ce que c'est hersi parfois mi qui dans la rue qui il y a dans la rue parfois parce que tu me vois tu sais que moi je suis alpulaar moi je suis alpulaar parce que c'est dans le sang bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗon jahami ha Italie mbeɗa salmintoon ɓiyam on woni jontaɗo mo Dado Aissat mbeɗa salminam no feewi kadi mbeɗa salmin neno makko mbeɗa salmin kadi baba makko Aissat jontaɗo mo Dado ma chéri o wi so ari ko cuhlel toksel mais vraiment ko jiɗɗo pulaago so ari ke ɗum yiɗi jeeyede émission njuddu jeeri wadde on calminama on juurama moƴƴaral on ñaganam ko mbaynodirton bandiraɓe min kam so wona haalde tan misan o yaltinomi ɗo nene makko wiyete ko Kadja Tall aɗa salmine ma cousine ma couturière vraiment neɗɗo moƴƴo Maria omon ɗo e Liberté 6 omon ɗo e Liberté 6 on jii kanko yaltini kam ɗo henne vraiment omon Liberté 6 numéro makko téléphone mi tottu ɗum ɗo technicien o pour ɗumano par ce que kanko kala nde garani émission o wi kam kala nde garani émission kanko yaw e mais ñotowma so gongol ari wimi yo accu ƴettude forme ma ka gorko ayiide caggal ɗum ɗo mboɗo salmina mo kala gomnimo wiyata tan mo kala wimi wimama vraiment te on jii kadi ni tan jiɗɗen ko sago wonno ñande fof somi ari mi waɗa amélioration hakkunde malla hakkillam fof ko wawde pulaar machallah somi naati groupe e moɗo nana yimɓeɓe no kaala pulaar wallahi bennam de jiɗanmi tan ko haalde pulaar o moɗo salmina fof moɗo salmina neɗɗo goto noon comme nomi wiyatnoma pako leñol mo Espagne eyyi mo Angleterre omo wiye Amadou vraiment ko neɗɗo moƴƴo kankone moɗo salminamo moɗo jarna yimɓeɓe fof mbeɗa salmin kusinam to France rugui wan to France mi salminim kankone no fewi ma chéri ko mbaynodirta e bandiraɓe e no jiiruɗa badiraɓe ma Njuddu jeeri ɓe cikkum tan ko min semori ɓe de i ala oto wi noon annen Kadja min semori min an semori kam min wata pulaar awawa kay somi yalti ɗo ko gueñ jahanmi d'accord eyyi mi salmini téléspectateur uji foof waɗi mon kadi remercier par ce que mi andi ɗo mowuji mo ganduɗa mi andani ɗum auparavant ke émission on waɗi dañi waɗi intéressant trop sa ari ɗo ma naw mowuji mo ganduɗa andano ɗum ma tax ɓuura nande pulaar quoi ok merci kono noon jarnirten technicien ji men Ndeye Fatou Massali la grande diva chat show musical émission mag nen alpade ɗum e ma chérie Hafsatou onon fof machallah mbo limti jum enen jafno bandiraɓe nde tawno neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmita ɗum onon jafna no fewi prochaine émission Njuddu jeeri wonde welede min dokki ɗum caat noon hande émission an jeeri nani caat